habeni fero tirallini nder diwal Taraba e ma waylare lesdi Nigeria nden fu na ɗum hunde hesre. Derde balɗe ɗum heɓi ummaki hakkillo hakkunde fulɓe e kuteɓe hukuma laamu famara takum nder diwal Taraba. Kubaruji ni ittotoɗi ga diwal Taraba ngal holli ɓawo heɓuki ummaki hakkillukin. Kubaruji ni holli kuteɓɗen sukki lawol kawtungol cimbila nanta takum. Goɗɗo goto gonɗo nder diwal Nasarawa ɗagguɗo hakkunde ka cimbila inanta takum hokki kode radio international Abuja habaru ko yahata ha dow lawol ngol. Wato wongel fitinen ummi hakkunde fulɓe Kuteb, woɓɓe yare woni Kuteb. Na'am, ha hedi takum en wonɗon. Yawwa leydi Takum, hakkunde Takum daga Takum yatti ka cimbila. Na'am. Ha ɓe kamɓe ngaɗi hara wonga mawnga dow tatal mota to dilloyi andi dole huura fefe ko to mota ɗum to huuri fefe nga huuɗay to heɓe ngara ɓe njurno mota ɗum to ɓe ngi pullo ɓe ittamo ɓe mbara. Ha toye wonɗon ɓe ngaɗata non ɗum? To wurtake Takum e Zannuwangida ha ɗo honi ɓe heelo jahayɓe ɗum ma ɓe ɓuri taɓaki. Na'am. Sai Kwari. Na'am. Zannuwangida e ngele daga Zannuwangida he Kombay sai Kwari. Na'am. Ci'e tati wonɗon. Yowato ci'e tati yowato kanje ɓe gatta ɗon ɓe taɓɓoto amma Zannuwangel ɓe ɓuri taɓɓaki gongel fiinde Takum ngel. Daga Takum to a faɗi toye wonɗon? A ta fayi Hombina. To ɗon ɗum woni to ɓe taɓoto. Zannuwa. Na'am. Zannuwangida. Na'am. Sai Kombay. Na'am. Sai Kwari. Na'am. Zannuwangida, Kombay, Kwari. Yowato ɗe ci'e tati kanje woni ɓe Kutebɓen kan ɗon ɓe taɓɓoto ɓe ngurtina hulɓe ɓe mbara. To wadduki joni ɗon ma on nana goɗɗum mataki ɗum hukuma hocci ha ɗum ko? Hukuma hocca mataki komi seni hulɓe to ɓe ngurtoto ma to maɓɓiɓe hocca haya maɓɓe ɓe ngaɗa escort seede nawɗe ɗon ma. Ok, mbiya joni wonɗon fulɓe to no ƴaɓɓoto ɗum ɗuhuyi woodi koccayɓe esco ɗoftaɓe. Na'am. To misali kama onon ɗo hon kawtal moɗon on tefa on da tefi ko keɓon esco ɗum ko bonoye? Min tefi min keɓa esco ɗum ma min keɓa ɗin joni. To misali da kama ceede noye nan ɗon iɓe jaɓa jungo adune gam ɓe ɗoftaɓe. Komin nane na komin ji'i ko jinnani min 50,000 ɓe koccete ɓe ngurtino a duniya. Na'am. Ujuneje 50. To soja en humtatani ko police en? Soja en. Wata radio international Abuja ni tefi nanki iga hukuma police en diwal Taraba ngal eni wadduki joni boli dow tina police en diwal Taraba o hon o wi ɓe ngala habaru. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah sene arande min yiɗi min ƴama woodi fitina min nani ummi hakkunde fulɓe waynaɓe be Kuteb ha leddi Takum. Wonde habaru ni min nani ha dow woodi rikici ɓe waɗi